jom wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daraɓe e Yawo Pindi TV en garti kattanɗe jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko siifa e kelle gadan e jayndiji leydi Sénégal joni palen koye jayndiji ɗi. alarba go lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyi ko siifa e kelle gadan e jayndiji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde wiyetede dande direct news hono no ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe kam musimen janiyankoɓe ɓe mbatten ko natal gonoɗo e to hoorejo leydi Sénégal Macky Sall hono no wiiri kanko Macky Sall caggal nde o namda ɗum ko yiwiti e alhaali ɗum ko ganduɗa kam woni candidature makko toon to secrétaire général mo Nations Unies kanko Macky Sall o hollitino wonde kay Diomaye kam e Sonko yo mbat parrainé on ɗon candidature makko so wona ɗum o hokkodira e mabɓe aadi 2029 ko ɗum woni ko jayde nde ganduɗa kay kam woni jayde direct news finiri e gardidi natal muɗum e nder nde ɗon jayde wiyetede e jayde direct news jayde quotidien le quotidien kañum arti koye alhaali omo ganduɗa kam woni Madiambal Diagne ɓe garti noon ɓe mbi ko yiwti alhaali ko ganduɗa kam woni pôle judiciaire financière omo ganduɗa kam woni Madiambal Diagne no woni tan oɗo saaha joni wona ko e raddo famille makko woni ɓesgu makko hono no jayde nde waɗiri kono ɗum ko ɓe garti ɗum ko caggal guila nde o yalti leydi ndi ha joni ene wayno famille makko kam ɓesgu makko kam ene wayno oɗo saaha joni o wonani e ko wiyete ko wellitare hono no jayde nde waɗiri ko noon ɓe garti e omo ganduɗa kañum woni maître William Bourdon kolliti kanko omo tawe e ɓe ganduɗa kamɓe goni e jogorɓe hujjukinande omo ganduɗa kam woni e Madiambal Diagne ɗum ine tawe e jayde wiyetede e jayde ganduɗa kam woni jayde quotidien le quotidien kono ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e ɗin ɗon rafiji ɗiɗi ɗi ganduɗa ine tawe ɗo e nder leydi ndi hono no jayde nde waɗiri gayde ganduɗa kam woni e jayde la tribune kañum arti ɓe mbitande ko haare nde gasata hakkude APR kam e ɓe ganduɗa kamɓe goni Pastef ɓe mbi noon ɗin ɗon promesse aji ɗi ganduɗa kay mbaɗanoma ha joni ɗin ɗon promesse aji kam jiyaka taw hono no jayde nde waɗiri woni tan ɗen ɗon podoji ɗi ganduɗa kay fodanoma ha joni noon ɗen ɗon podoji jiyaka taw jayde nde kañum ko ɗum waɗi e natal muɗum garwani walla kona ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e mo ganduɗa kam woni Karim Wade ɓe mbaɗi noon ko namdal ɓe mbi beele Karim ene jogori jokkude heddade e gardigo ganduɗa kañum woni e parti démocratique sénégalaise ɗum ine tawe e jayde nde ganduɗa ko kam o woni e jayde wiyetede jayde la tribune jayde sud quotidien kañum arti koye on ɗon rafi walla ɗin ɗon rafiji ɗi ganduɗa kay ine tawe saaha joni ɗo e nder leydi ndi ɓe kollitino wonde kay ɓen haralleɓe tambiɓe ko yiwiti e cellal jaltini nden ɗon e ɓoore ganduɗa kay koko yiwiti e wadde riposte woni tan darade gam habtade hono ɗin ɗon rafiji hono no jayde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde Walf quotidien kañum arti ko e ko yiwiti e offensif médiatique ko ɗum woni no ɓe mbiri ɓe mbi Macky Sall holko woni e dogde oɗo saaha joni ko ɗum woni ko jayde waɗi gardidi e natal muɗum kono to koɓe garti e konnguli omo ganduɗa kam woni Ibrahima Bahum ko jaydiyanke ganduɗa kañum analyste politique kanko noon o arti o wi ene wayno tan noon Macky Sall woni koye heblude hoore muɗum fewde e ɓe ganduɗa kañumen goni yimɓeɓe rendo ngo ɗum ine tawe e jayde nde wona ɗum ko ɓe dokki konngol omo ganduɗa kam woni Moussa Diaw enseignant science politique on noon kañum nene arti hen witande ɗum ɗo ene wayno tan ko ɗum haare udditide wonande kay hakkude e Macky Sall kam e on ɗon diwo mo ganduɗa kay ko kam woni e Diomaye kam e Sonko hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum koye on saaha jayde wiyetede jayde las quotidien arti kamɓene ko e on koye ndin mbadi tan ɓe garti ɓe mbitande koko yowiti e ko ganduɗa kam woni toon natgol makko toon to Nations Unies walla jokkude politique makko ɗo e nder leydi ndi Sénégal mbi noon holko woni ko Macky Sall woni e heblande hen e ɗin ɗon ɗiɗi ɗum ko jayde ko namdal ngal ganduɗa kay nden ɗon jayde wiyetede e jayde las quotidien ari hen ɓe gona ɗum ko ɓe garti e ɓen ɗiɗo ɓe ganduɗa ko watnoɓe convoqué toon to cybercriminalité e wonta noon omo ganduɗa kañum woni Lamine Darou kam e Boy Dakar ɓe mbi kamɓe ɗiɗo fof de ɓe mbaɗama placé en garde à vue ɗum ina tawe e jayde las quotidien jayde la libération kañum arti ko e toon
ɗon to poste avancé gon ton to Djinak ɓe ko litno wonde kay ko joom saret goto mo duuɓi muɗum tolni e duuɓi capantati e tati ko kam kay woni ko jagga toon ɗum ko caggal nde o jolluno ɗum ko wiyete ko o huuɗo ɗaynoko e on ɗon saret ɓe ganduɗa kañum woni soldateɓe payumo jonggo hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde l'évidence kañum arti koye alhaali mahanteri e nder leydi ndi caggal Déthié Fall nde toɗɗa e dow ɗin ɗon woni ngal ɗon jagorgal kamɓe musimen Dianiyankoɓe ɓe garti hen hono ɓe mbiri ɓe mbi tan de ko état o kay e wala saaha joni en wayno ɓe goni ko e feccitade ɗen ɗon carte ko ɗum jeeyi sababu ɓe mbi omo ganduɗa ko kam woni Déthié Fall o saaha kay kala ko yowiti e maadi e nder leydi ndi ko jungo makko o fawi hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum kono ɗum ko kam musimen Dianiyankoɓe ɓe garti e ɗin ɗon dossier ji ɗi ganduɗa kay ko yowiti e gartirgol ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni yaltoɓe e leydi ndi taw ko tijjanoɓe walla ni ene ɗaminano e jogori nawtade lawol ɓe garti noon e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni ɗin ɗon dossier ji mumen hono no jayde nde e waɗiri e gardidi e nattal muɗum jayde guindide nde Le Soleil kañum arti ko e ko ganduɗa ko kañum woni forum fi e Sénégal ɓe kollit noon ko ina tolni e ujunnaje 2 milliards koppareje meɗen CFA ko ɗum kay woni ko waɗa hen visé hono no jayde nde waɗiri kono ɗum ko ɓe garti e jagordo tan mbiɗo hoko yowiti e jangde e nder leydi ndi o holliti wonande kay ɗin noon téléphone aji kam koko waɗa interdire e duuɗe jangguirɗe ɗe kowona kay ko wiyete ko waɗe réglementé ala ko interdiction tigui e hoore muɗum hono no jayde guindirde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde l'observateur kañum arti koye omo ganduɗa kam woni Moussa Bocar Thiam ɓe kolliti ɗum ko yowiti e alhaali reddition des comptes ɓe kolliti noon e kamɓe musidɓe Dianiyankoɓe hono no mbiri alhaali o ne tan ɓeydo o serade e omo ganduɗa kañum woni Moussa Bocar Thiam hono no ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe kowona ɗum ko kam musidɓe Dianiyankoɓe ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa kañum woni marchand ambulant en hani e ngakkere golle wondude e ɗum ko ganduɗa kañum woni espace public ɓe kolliti ɗum ɗo kay oɗo saaha joni ko ɗum Longere Wulde Diaw wonande kay ɓe ganduɗa kañum goni ardiɓe leydi ndi hoorejo leydi ndi kam e Ousmane Sonko hoorejo jagorɗo hono no jayde l'observateur waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde coftal ɓallinde jayde record ko hen gasneten robino meɗen jayde yeeji kamɓe musidɓe Dianiyankoɓe ɓe garti e omo ganduɗa kam woni Nicolas Jackson mo ganduɗa kay heeɓi fartangue bloggude hankiloggol muɗum toon to Ligue des champions ko noon kadi e wadde passe décisive kono ɗum ko kamɓe musidɓe Dianiyankoɓe ɓe garti omo ganduɗa kam woni Nampalys Mendy Tidjalo ene jogori artude équipe guendijo mo leydi Sénégal caggal nde o joɗino dumunna juɗɗo o noddaka équipe guendijo o leydi Sénégal hono no jayde ganduɗa kam woni jayde record quotidien waɗiri e gardidi e natal muɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe dawraɓe e Yawpindi TV kasi ha laabi ceer ko ɗum woni komin kemno ruɓinodade ko sifa e kelle gadan e yoga e jayndeji leydi Sénégal aadi meɗen e ruɓino jayndeji wonata ko janggo so hokkeno haaji ɗo e nden min mbi on jokkere ɗoftade kam e rewinade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.